نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد هاري مسيب جلبة ميدو هيرون دوم ميدو يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاري وانو نووي رنون هند كدي انتوتين ديري كدود دينا تيفي دو كأميسيون ميدن بيدو نيرال هاري هند دي وندي أستاذ عبدالله مومبيا با حفظه الله وراء هاري بانجنا ناين دو سيدا يعني كو يويتي في يعني كو هنو واوتين نئرغو بممبن في wata en yanu PSG shaytan din insha Allah tabaarak wa ta'ala haray waynaay nebi modja en juntaybe makon haray be hiwro jamaa haray non fuddo den insha Allah hande kadi ko fason go fo wadirten way wa nya dialogue seeda insha Allah tabaarak wa ta'ala namusaz bismillah assalamu alaykum rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الحمد لله على نعمة الإسلام لولاه لكنا أحطاب جهنم نحمد الله تبارك وتعالى ونشكره ونصلي ونسلم على أعلم الناس بدين الله وأحسن الناس دينا وخلقا نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم hare musibe julbe tedube e yetti Allah tabaarak wa ta'ala yettore de handi e yettede e jarni mo jarore do fuddi e jarnede e do nema islam sibonano odo islam hare no ko en jarman le yite e yetti mo kanko Allah en jarni mo en doni ke burna do tage fo on woni annabi meden Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yo Allah tabaarak wa ta'ala be du jambe kisi e do makko o beyda jambe kisi e dow yimɓe beɗe bo maɓɓe o ɓeyda jambe kisi e dow dendangal sahabaɓe maɓɓe ɓen o duumina on jambe kisi e o arti kan enen kadi iwtirgol ɓaawo maɓɓe ka diina meɗen hañande kanko Allah tabaraka wa taala o jettiti en haray si ɗon feƴƴi ɗen duwano mawɓe meɗen jibiɓe neyen ndi ɗo leydi islamiyankori dari fi meɗe yo moƴƴu ɓe rewi laawi hanaɗi rewede ɗum woni wallinorgol Allah tabaraka wa ta'ala e subanagol ɗen neniraɓe moƴƴuɓe e gollitirgol laawi tumminirteɗi ɗin fi yo nedi ndin yoni timmu yo Allahu tabaraka wa ta'ala yoɓuɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi o arsi kan enen kadi rewgol e battiji maɓɓe moƴƴi haray si ɗon feƴƴi musidɓe julɓe tedduɓe sutiɓe men fewno ɗo ka lefol meɗen ɗo ka ɗerol meɗen Duɗe Diina TV no andirɗon noon Duɗe Diina TV ino sorniti ɗeɗi meɗen buyi e defi meɗen buyi e Duɗe Diina TV no wonani en fulgere ka ley gimbeji buyi tummodiri eɗen andi ɗeɗi men heewɗi ino ka Duɗe Diina TV ga ko feƴƴiɗo o ino yetto e ɗinɗon lefi ino yetto e ɗinɗon ɗeri ino yana e boli ɗin ɗeri ɗon aray koye yettu Allah luɓuɗo en oɗo haala jarniren mo haala on waɗen haala on e faade makko kanko Allah tabaraka wa ta'ala haray yettidaari mo kanko Allah haala on sabu kala ko woni e moɗon min ni'mati immorde e moƴƴere ko waɗana ɗon fa min allahi ko immorde e Allah Allah tabaraka wa ta'ala luɓi en oɗo internet o luɓi en oɗo réseau o luɓi en ko ko wiyete connexion on kanko Allah tabaraka wa ta'ala o luɓi en ko wiyete android com ɗum ɗo o watti e juuɗe meɗen fi en nafitor en haani ƴettude ɗum waɗen e welaye makko hara en waɗaari ɗum e tana welaye makko e ko ɗum siɗe wiya wonde hadihi shabaka ko aslihatun zatu haddain tustamalu fi lkhayri wa tustamalu fi shar ومن استعملها في الخير فخير يكون له ومن استعملها في شر فشرا يكون له هاري اودو انترنت اودو ريزو اودو اندرويد نويرتي نوما سمارت فون جديد دي دو دي فو كو دي آلا مبيل دي جديد اداواري قولي تردي اموكيري اداواري كدي قولي تردي كدي اقوني ɗum noon kala gollitirɗo ɗum ɗo e moƴƴere ko moƴƴere wonantamo kala gollitirɗo ɗum ɗo kadi e bone ko bone wonantamo
Allah tabaraka wa ta'ala bi wa man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa 'alayha kala gollu ko mo'i ko gollani hore makko mo golli kadi ko boni ko boni ko hartay e makko e haray jama'a no jarna jettugol di do alaaji technologique gollira di e bangé Allah tabaraka wa ta'ala e bangé no kaado diina yaajira no kaado diina faamora no ciosaneji meden yettini wetira e boodoji meden ceddudi moddudi no andora are hande odo technology ina wallitirede e obbange dom eden jarni dari be darande dom eden tori kadi woppe dum ben wadi odo technology e bange saki tugol boneji e saki tugol tanaji e majjereji e lorraji ben kadi haray yebbe hudu Allah e wattana haqqi be anda ko neemani Allah tabaraka wa ta'ala o laddito be fi neema modum be on summa la tusaluna yawma idin anin nahim Allah tabaraka wa ta'ala wi refti ko laddito te be nyande darangal fi neema di ko wadano ko e juude mon arai on jarnama on fu e modon technicien be wombe fi inande ko na yewtede kom e yubbidiran naybe en jonde den e wuditi be e batti be tolodaabe e darodaabe kene gundo ara en fo e modon gi jarna e wetana yalla wadi jottini afrana jumu baaji enade de aljanna idan haray e ko dundo woni kongol salminaango gom e kongol hunorde laawongol jottini en do ko yewtugol ki needi gasete ne irde e no haanude netorde e ko hundum woni needi ko honno ne di gasata wadirde e bangé de do moddere ko Allah woni mokkude woni be do gedal be tawata na dole be min wona jawdi itude sorude be wona dole men hedirde be wona laamu men hedirde be ko dokkal Allah tabaaraku ta'ala yahbu liman yasha'u inasan wa yahbu liman yasha'u dhukur wa yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima Allah do okka mo faala bibbe rewbe imo hokka ɓe o faala ɓiɓɓe worɓe imo futana woɓɓe ɓe o faala mo waɗi kadi woɓɓe ndimarɓe ɓe jiɗotaako haray ko Allah woni hokkowon so o hokki o hokki ko yo danke dankore no haaniri noon ɗidan haray ko ɗum woni yewtere men nden yo Allah yoɓu mo ɓe ko ɓuri moɓɓude en coɗɗi naam oustad haray on jarama Buy Batte nde ardinande ɗo yani muqaddima ɗo haray on weltanama haray oustad ɗo joni komi falete haray yo banginan en seeɗa ɗon andi si ɗen wolde taw fi ɓiɓɓe ɓen haray no woodi ko ɓiɓɓe ɓen ewi ɗon joni noon mi faala yani gorko maɗum sonnajo ko honno taw o wawata daɗɗirgol fino heɓira ɓiɓɓe ɓe o wawata neɓugol haray ko ɗon yani ɓanginan ton en seeɗa ɗon si aren e fi ko honno ɓiɓɓe ɓe neirte barakallahu fikum machallah fa jazakallahu khairan jonde nden hine nde yuɓɓi en toriki Allah tabaraka wa ta'ala yo Allah arsiku en ko yuɓɓi ko ɓangi nden e jonde nden ɓawo jonde nden kan ine yuɓɓi ko nille kadi haniri koyen jooɗo yewten fi ko ko kafuɗen e surtout e fewdo o saa'i tentini e fewdo o saa'i ɗi jarrabuyeji ayi bonondaji ɗin ɗi gayni en huɓɓitude masiboji ɗin ɗi gayni en ñoƴƴitude awa tanaji ɗi yettinaki ɗi yelaka hande ino yande hoore meɗen saabu honɗum woɓugol meɗen ka duwa rewede ɗon wi oɓɓe wi'i man afta attariqa lam yaksudil maksad kala woɓuɗo laawol ngol o hewtata fananmi ɗin si a woɓi ka duwaɗa rewde ɗon a hewtoyta ko faalaɗa haaɗude ɗon mono faala yarde ɗo boki o nangi laawol kindiyangol ɓellet on ko sutori ko mamum wona boki mo faalama yaade ɗo mamum ma kindiya o nangi laawol bofangol ɗe gandi on ɗon ko wiyeten ko boki o fokkiti wona kindiya haray piiji ɗin fo si neɗɗon woɓi laawol ngol o yettota ko fanande ɗin kadi no daɗɗirɗa noon ceerno Alhassane Koulou wuro si ɗen yewtude fi ko ne'ete kon en yewtay taw fi ko ne'ete kon no ɗaɓɓirte noon si ɗa yewtude fi wuro ngon ɗa yewtude fi dinguira on a yewtay taw fi awdi ndin ko wiyete kon honno de ko wiyete
na idin taw sa yote fi jardin yota fi ngesa ayote fi audi nin taw dunno hide ngandi audi nin asli lasli audi nin ko nene e baba o wadi haray kala yoto fi nedi mo ingol nedi eno ne irte o yetto yeto ka nene e baba sinadu mo ara yewta fi ko ne ete kom ara o yewtari fi o yewta fi no ne irte non ara himo diwi fi ko ne ete kom e fi ne o bobe e de ngani ka der nedi ko pi to be nay woni ka der nedi o kairi nedi dingi hore mai hinde e der nedi ding ko ne ete kom hino e der nedi ding ko ne ata kom hino e der nedi ding no ne irte non hino e der nedi idan ko redo to penai ko kone ete kon taw si kone ete kon wola ma fi mudum yewte non fi ne obe ding ma kone ata kon yewte non fi no ne irte non o yewte te fi mudum kon kone edi idan fi mawdu at-tarbiya la budda min hadhihi al-umur si de yewde fi to pere ko yete kon at-tarbiya l'education fi ne u gongol ara be de do to benay to mudira kanyu education on taw de dindin e kone ete kon e kone ata kon e noni irteno e ko du wadi sinomaniti bayno windi e no documenta wali to mudira watno o ko boyi a 1984 dum wona hande a 1984 to mudira UNICEF sandu Nations Union umamul muttahida on to wadno tum mondiral Tanganyika ko leydi Tanzania ni tay ko yewtu gol fi ne ugol faybe be lando goto e lambe tum mondirano be ben fi ne ugol gol o fili kongol gol kongol no andirano o yalla lando men arano lagine do Ahmed Sekou Touré ou bien éduquer vos enfants 15 ans avant leur naissance né e bit be bombe du isapo e juri ado de jibinede ka hala do ka islam e ka yaji burini ko yeru do on tum taw famu be mum né ugol bit dom l'éducation de l'enfant avant son existence ne ugol bi don taw tarbiyatu aljil qabla wujudihi ne ugol taw kushon ado kushon hebade bi mana education on ne di din di fuddoto ado ko ne ete ne ete kon hebade ko honto min mi falji ko honto beeda falji ko honto en fo wonde faljude kaka habitoto den non ko sen hebi bi don o woni ha o jandi o hebi haqqin o hebi faale o hebi miijo naam o watti hebude rejection ji piiji di o ruttata o salo o watti hebude piiji di o faala wiye non e ne'en donc erreur men on erreur on ko ɗon woni fuɗɗanade wiugol leggal ngal si woni ha ngal jaɗɗi ngal kiiti ngal toori mi hollay non wontuman calɗi ɗin kadi wallidira hoore ɗon ko ella mo tawata ine yani e muɗum ɗum noon haray ko feƴƴi kon yo ñawdan en ko arata kon ko feƴƴi kon yo ñawdan en ko arata kon fi ne'ugol ngol wona sanga ɓiɗɗo on heɓi fi nedi makko ndi fuɗɗete wowlede ko yo nedi ndin wowle fi muɗum ado ɓiɗɗo on heɓade ɗum no famora hon noon ko karama ko ɓe wiyata kon ka tarbiya at-tarbiya ar-ruhiya l'éducation spirituelle ko honno goddo ne irta hunde de hebaki joni jernala sa ko honno goddo wawata pentirde suudu du gayna ka darnede ha honno goddo wawata innirde parti mum politique mo créa ka taw wadana ko inde ce ki on andi si on digi joddintinaade hakke makko ki ndo wiye be naate wolugol hala ka famino ta kono famu no e nder magga l'éducation spirituelle ko wiyete kon l'éducation de l'enfant avant son existence ne'ugol ɓiɗɗo on
ni ugol mo needi ni mo ina needi makko ni ado wodede ko selli ko tabiti tabiti di qur'ana e sunna tabiti di kadi bi aqwali al murabbi al ulama al murabbi ino tabiti di qur'ana ino tabiti di sunna ino tabiti di kadi kongo di kala hobe educateur be se tabi on tigi himo andi himo jogi program fi jidagol hokkugol mo jidi din dum ko Allah wadani ko yahabu liman yasha'u Allah ino hokkama o fala o yeti ken ka sakki torde aya o wi wa yaj'alu man yasha'u aqiman himo wada mo fala ndima o yete ndimaro wodi yimbe tawobe o eti wo ko eti e muya naka jida kon ko no benge hore mum are be jogi susi be jogi faale be faale te hebugol ko wiyete kon zuriya be faale te hebugol ko wiyete kon jidi pour dalla mo kedata donc and get che kadar yewtere ko ko mo dum fadi lay nam che nala tan nam nam usaz bisnal ايوا ميدن جيرنو الحسن نعم ايو كاي في نيرغول اودو بيدو ادو هباده ونا يونو ها او هبو سيليه نون كو هونو ني ايرتي رويتي التربيه الروحيه ليدوكاسيون سبيريتوييل بيدو مو ياكا او سوتاكا او انداكا او اراريتو kono preparane ko wono itakon ado hebade ino je ay dum o ulama utarbiyain ko be jobi ko hebbinor gol du'a ado hay jombude yo Allah tabaaraku ta'ala arsiku ontigi heboy gol sonnaaje mo yando dum adna e lakara o okkida be kadi jidi kadi wadete ni barki fi ngurnan aduna e fi no lakara mo yoya ko yeta al isti'anatu billahi walli lorgol Allah tabaaraku ta'ala ara on tigi yewtaari taw ko jomba kono wada dum ka ka haqqil makko dum doga ka background makko ara ka susol makko ko dum woni don ko e hore dum o mahi toragol Allah bitorike ma deeda o ko yala jidi o kambi be nafobe aduna mojjo yobe kadi be lakara mo kadi mojja meta ndare aya on ka suratu الفرقان الله تبارك وتعالى نوريا والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما الذي جيا بمكه بين عباد الرحمن ذي الصفات ذي الصفات بدين يمشون على الارض هونا ويارو بدوي اتدونغال ووريرو بدوي اتدونغال بونكم بانكانغالا waasere ni de yaggere be ala si majjudo wolani be ko be wolanta majjudo on ko hala moya o sifi be ha ko wi wallazina ko be woni be yaquluna be no wi'a hibe du'o hibe toro Allah hibe wi'a rabbana jawma amin hablana min zurri min azwajina hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin Allah ukume immorde rewbe amen ben okkame e bidjare ben o wiyete ko buube ni gite
ko bu biete buttu berde buttu berde la paix du cœur peace of mind okume immorde de do rewbe amen e bibbe amen ben ko biete buttu berde be mana ta okume rewbe wulna no be men gurna ngadna wata okume bibbe yango be men okume rewbe famondi tebe buttino be berde dejino be fondo be mana mojino be galle okko yaabe kadi wonbu bibbe wadabe barki rewobe ma Allah tabaaraku ta'ala waj'alna wadana wadame non kadi lil muttaqina wonande ulobe Allah ben imaman be wona attotobe be wona fewjobe be wona disetebe be wona kadi anditantebe anditobe undo ko mata ko qabla al wujud ko ado hebade eno jeya e mudum baaw du'a on o wiete kon ikhtiyar al umm subagol nene jom ko hombo du'a wonde nene biddo ma ikhtiyar al umm wana hauta kultum dara dem kon fi mo laba fi mo rawni fi mo dari fi mo malikalisi fi yimbe makko no laami naam biya odo jombay mo sini jombari o imaye mami yaray ni ma haray e gayniti dun ko erer go sukabe meden be ronni fembo to e do ngandi debbo sonnajo o sonnajo on ko muulwal biddo on ko birkire den awawata jittude siman e njare e koccu e ndiyan jillidira do uka e der muulwal 15 yaltina brick 10 awa wata jettude uka e der muulwal 10 yaltina brick 15 awa wata wadde lobe jillindira fi ko moddinira birki yaltino ya birki re siman awa wata jettude siman jillindira yaltina birki lobe al jazaa'u wa min jinsil amal resultat ko golla yaltata resultat ko golla kali yaltata wa an laysa lil insani illa ma sa'a ala nane danke sina ko yangane ko on digi dabbi ko dum o hebata ko dum o wadante ko dum o jonnete so digi no fala be yeddube o jombay e rewbe be iwdi yeddude annabi meden muhammad sallallahu alaihi wasallam be holli yeddude hadiseji hewde imam tabrani be jokkiniri den hadiseji ideka sahih ideka awsat ideka kabir tentini ka awsat hadiseji den himo wadde do rafa wuy e majje ko hadiseji sembe wonde annabi sallallahu alaihi wasallam be maki takhayyaru li nutafikum fa innal irka dassas subane awdi monni onon worbe be subane awdi monni ko di wonoyta ko yani enen ko enen jogi awdi ni sonnaabe ben ko kambe woni ka awete do joni non di awdi ni marden enen worbe ben ko yesu o ko honto ndi do awete ko wiete awdi ko den hunde awete de fiyo fudu joni non jogi do awdi ni mum yo suku ka awata do mo yetti fonye ma ma sanko yi hore fetere o do habitaki soñi tugol mo yetti fonye mamaro o sancho ye changol o habbi ko ndiyan dan hinni awi ninna daga parawo maka hollade maka hore fello daga leydi do woni ko do sankete mo sanki yore fetere kudata mo sanki e ndiyan yoloto idan o yondigi andu ko honto sankata awdi makko ni o subo nenejo annabi sallallahu alaihi wasallam maki subane awdi mondin sabu dadidin kadi suppiti don ko don kadi di sukkitoyto mi mana ka dadidin safi don ko don kadi di wandi noy ta hore kadi mana ka iwi don ko don hotata ka iwi don ko don hotata hadise gono ton o sellaka karam ko be heewbe ko non karam ko be gono sellini hadison wonde anna imam suyuti do jaa sen dibe hadison de la sallallahu alaihi wasallam be maki rubba waladi yushbihu khala wa heewi kon e biddo o dewongol o artata bibbe ben ko heewi kon
kawra be bennan data o nandu goddo wona andu wali yeso wona tagudi ni wona mbaadi ni jikko suluko sitami dafala biddo lando a jomboyi e suudu wowa be lamede karange bitta lando sitafala biddo gando a jomboyi sitafala biddo gando a jomboyi e suudu ka ganda lala e suudu yimo be ama ko tijjida don ko hebo golne makalajo don sitafala biddo mojjo aya hay dara suudu mojjuru yimbe mojjube haysi debbo mojja o gandi yimbe be no trompo do ka karamo ko be tar ya ben falbi ko boy do be kadini zama hakune debbo feewdo kerdudo iwdi mum ko bondi e debbo mu feewa feewdo do o kenda feew ko no iwdi makko di no mojji bendi do ko hombo buri mojjande gorko sitami ko ko ondigi waloda immoda jododa yaltida hayloda webita aray ko borni do haa mojji do jalbini haa mojji bandu dum do dari do o yani feewdo tagudi e alhaali kene ko buri hande sitami non ko ko ondigi accira batte ko ondigi hebi rabbi be kelbe o heba iwdi mojjiri o heba awdi mojjiri o heba accande mojjiri ka hore leedi do aray ko sonnaajo iwdo on e iwdi mojjiri ko buri mojjude sabonu haysi kanko yetta o addante bibbe yeddube o dun karam ko be amen go nyande go no janna eno men be faati no ke dubi hewdi no makete no ustaz taqi dar salam min koy juude be mi jangi de deftere mo andi mo ira sedani be faati on tuman mi acciti jangugo go fayda mi jokki ko fayde jokki han Allah wadi Sheikh Muhammad Alpha Jallo Sheikh Alpha Ahmad Bari be do be do kala ko wadbe ta kharruj Jami'a Islamiyya bil Madinatu Munawwara be yetti ade tintini Sheikh Alpha Ahmad Bari en ko jibinande kebali jafna be wi armi janne fay ko abi jabba ko abi gando se a janna ma se a jangi a jangai be walliti ade mojja hebe wuri hebe do fewdo do ko karamo ko be mawbe e de leydi men din hande karamo ko be jannobe mira mira be fi ndondi sifa mabbe no wodi ko fi da ko group Sheikh Abubakar Njari jallo en ko kambe seedo di hitade wotere jangol gol jami islamiya kambe tawto di Madinatul Munawwara be walli la moja be mawbe da ustaz Taqi Yuba be to no min dina wakile jangon so hewtani jombugol ba fewndo ko man so yonna ma ke jombugol redu mu tajay be maka bi be karamo ko be ben bi be taliba be si en walli to ganda ganga li yaaja en jombanay karamo ko be sabu bi be karamo ko be ko heewi gon jibinay bi be karamo ko yani bi do gando haisi o janga haisi o anda haiso keldila wa be makko o hasi kon ko hebay wa be makko dum ko secret bona na do non yani ko sirru zawaj ko sirru zawaj dum je asraru zawaj gundo ji din ka dew ka desal bono fala biddo fason ko fala da kon a jetto yai nenejo e on fason suudu do on digi no fala biddo feewbe no yaade jomma na ciudi awa sebe no yaade jomma na yimbe be annda hore ma ordo ala needi ala dina ala mojjire ala e bingure den ko hasi kon sina Allah mojji on tigi o fampoto o woppa don hare ne tobbere don ka bangi nene be den subago nene jom mo jeya e mojjingol needi biddon ado hebaade siyasu bi kenene jom mojjo hara amu inani bi do ngado hebade sa subi ke nene jo mo kelda ko do woni alori bi do ngado hebade hara ne ko tobere ko tobere wonande devan wonande yeso suba gol debbo mo yo andugol non debbo mo yo ko daru gol diwdi makko ni wala ngari makko ki wala darbe makko ni ko wadi be makane ngi hadise ko iyyakum wa khadra'ud diman mirentini on e pindi daynaini sahaba ben landi gol mo ni pindi daynaini
Yana sallallahu alaihi wasallam maka ni de wa al mar'atu al hasna fi al manbati as-su. Ko debbo himo laba tagu himo futi darde. Sayi mo futi ko ro koy galle bonde woni ko himi. Odo o trompay. Ngari makko kinge darde makko ne trompay. E ngandi bawo do si suka hewti no ka jomba mawbe men be jombo ye jiwo fayda. Motawata si tawi ko suka be gacci da hore mun hay goto datta. Enna ko odo odo jombata sabu dum be andi nene makko be andi pati makko be andi pati nene makko be andi bem makko be andi soro makko be andi soro bem makko be andi ri be do fu ko dabbete kon hindo e mabbe idan haray do yobi do Allah kadi ko bonnata jikke den ko lati da den jikke don ko be jikki mo kon e gal dewgal don ko wada dum ko ene nonguni on resultado enen be do hande hayse yawanide hayse yide buride hayse sikki be famano ma en sikki yide wawi buride kono kan Allah tabaraka taala ko sede ko kelduki mabbe kin e famu mabbe on e andugol mabbe ko duwa wadede kon ko dum wadi en enen be wonbe ko ko wonde do hande donc c'est les resultats si tabi enen kadi den keldi ma eden andi ma eden gayna enen kadi ko ko accete ko yimito idan den to bere don ce bala san mi ari ha don ta suba gol nene jo don ko pa aran onno fi biddo sabu sa etti nene jo mo wa instructede masalan o taw nene makko no wawi be makko pati makko no wawi soro makko a addi mo kama a wi a wawai on fi ya ne idu mo bibbe ko heba nay makko o yetto ma heba min dum marsata ya sayid yo lando da kami kono woli dane o ya sayid lando yo babe ka min dum marsata ya sayid e be makko ko dum ya ma he min dinene o watta la di o Allah ta hewta ko di jonna on do misal fe'i goddo o jombu no jiwo bayo jombi jiwo nyande go o nadi banti jiwo jiwo to ni jumo bon bantagol yottagol o nangi jumbo jiwo o jogi don hayuri jiwon kadno gerle don kadi fi yo batto gon lato o yano kadi do yummi da wari tebe don o bi baba ko dum kono kay ya don woy don pira jiwon en ni no nene dum no musi o ya kadi ni wo biro dum no musi ni mo fala lan bantade din gon bielan bela be ni he dum ko si ko goddo gonu si tulta amma o don ko bela su ko ngati di jumbo jiwon o arete yumira be ngi ni fuddu di maana ne yotere modon o don ko be lato yumira be ngi ni o do min e pati makko ko be gore pati o biya no soro makko nene makko ko min yira wabe on kadi biya no be mo sa jombi o ko ipi o be modi mu ame mi o ko be o biye mana kan ko dum ko tawal ka mabbe pigol modi mu sa jombi di feno nene jonko feno pati makko mun ko feno ka fena be yanti ka hodo wo kambe nande tete awi be ngumba on fenata ma o hebante bi kede fenata arai adai di tike idan kullu futa wi wonde goto sankata maro wa afonni annabi sallallahu alaihi wasallam yuti no dum kama tunti jubahimatul bahimatul jam'a hal tuhissu minha min jada ara inshallah en dari kedom de do tobere joni ti o ko mon do kadi barakallahu fi eh na musa jarama bu weltanama batte labinande ko wadande on en do ko joni harayi en yewti fi ko honno taw oti hebata ko sankata don awdini don en no dantani ni haray jama on fami haray inshallah en fedjana joni no si tay woni awdini hebike ko honno oti hani kanyun yani oti hebi no mari awdini joni no mari ko sankate don kadi ko noti sankirta fi no hebora tawata hara ko heboto kon ton yaltay ko tawata hara ko ti ko habbi kon barakallahu fikum jaza naam cheikh alassane donc étape di mom e yewti fi étape aranon bi mana al marhalatul ula fi tarbiya étape aranon kané ugol taw e gandi ko su agol so ka awdini sankoyte don di mana suba gol nene jon akku gol nokkure kare mata gesa bandum taw on tuma no ya da awdi ni ara no sankandi woni nene jon taw
suboy gol son najo e iwdi mo jili det on tobere fani da en am o ya arno ka ardu stamraganda e leedi ndiyam be ben o wi ben makko o wi baba mi runki ko ko lama den ko mi runki ko ko tay kon ide lama mi do fala da bude lama ben makko ni awa o haru ni baba mi yidi e hore be leedi ni fu mi lansi candidature kon fi darta ko la kon fi hettu ko la buwejo de makko on dum ben makko ni o awa wata sa darti ke o lan o jukkinte da bulando ko laamo yo e hore woube laamaade din e wi awa baba o yeyo mi yite o mi yite o are o hiri de nene makko jemma o wi nene mi waddi ni nge bengan mi wi ko fala gertaade dara sim hette laambe juude laami yo da bulamo to do on gelade on dum nene makko yeni naam be makko fala ma wiude yawu jomba ka cuudi laamu ko ara jibinaade laamu to do o ya walli ni on dole ke mo wattino don faale laam o ari o tay lando mo wi lando do faala on gollande lando yi jetti mo golle o mi wala ko do ko no ma mo yanda wi de a jabite ngol laam e juuta ni jataare ma joni ar gollana la o wi lando ko hon dum e golle bur don faale de mi golla ko lando kadi disidi jaasi nay mo tippi nay mo lando yi do faala ma ettude boso ko bosala o famude ona boso wala yarno wala kafe banano wala ndiyam batto banno pade ande bi mana yilto pade yilto mukkew o yewi mi wakiliki lando jetti mo o golani lando duubi tati o landaki lando jotti lando jonnaari mo jotti kanko bosata lando kanko wulnata kafe din kanko bannata pade din kanko jogoto turgo rudu masha Allah himo badu diri lando o seedi lando wonde lando do wano fi dana do dubi tati lando indi alandaki lan joddi o wi lando joddi ni mi fala din no buri jawdi no buri kalisi lando wi ko dum fala o wi ko yo mo kambi do mo debbo lando wi a tola jangom jomba ka taw bi resi nima e don famude loyi bi jombi mi okima bi ba tola jangom mi jombi bi tola bayo jombi bi tola no lando wono ha on jiwo do jibinani suka lando kadi dubi di towi lando do ditira materi ni fu o wi la materi dubi andi towi mi donki e do fala no acci de lamu bu kono mo mi yi do lamu to do bawa o jardari taw are acce lan do wallito do lan sembino lan ha o suka do ardo getti ngulamu e juude ando ha mo fewdi na lamu to yani lando wadi signal andi gol beya o do fala do lamu bayna taw do lamu kara ko lamorta ko be bay do jetti ka sundu lamu ko be o lamu on bi do lamu e no de ni bawla do no duudi e hikayaaji den to bere don en giwi e mayre joni bi do ko hedike kanko bi do nete do mahino e lawol fi no bi don hebora joni nene jon hedike baton fahim ka tarbiya ruhiya uriyete fahim at-tadarru ila Allah yankintina gol cippitoka Allah woywita ka Allah Allah o kila suddi do mo Allah be di suddi do imorde dengure yebbe Allah o kan jidi e makko Allah o kan zurriya e makko Allah o kidu be jidi hebbina do akol saikala ange makko kabido to mbandi ardina inde Allah si tawi dua on ka sunna ha joni andari dua on ka sunna ha joni da majjam mahi mo mettam ma hun jagol kono kala de ange bengu makka fo to mbandi fasabillah ardin inde Allah bismillah dua on ko complete ko bismillah Allahumma jannib ash-shaytan وجنب الشيطان ما رزقتنا اللهم جنب الشيطان ما رزقتنا اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا بسم الله الله إنما ببرك نور إنما الله وقت من الشيطان لك إنجوان الله وقت شيطان كلاك أقوى دامن إلى المنزل دور كارين ديبو
rapport, qu'un sexual intercourse, ne pas blaguer avec ça. Tu as négligé ou mené? Sabu annabi sallallahu alayhi wa sallam bema ki kala abdino odo du'a sanga rendigu. Sanga rendigu mako. Woni ko debbon jangi du'a. Woni ko gorko, woni ko bedido kala. Annabi sallallahu alayhi wa sallam maki si Allah oki be jidi e ngur rendigu dom. Shaitane wawanta o bitto dom gurdum. Shaitane wawanta o bitto dom gurdum. Bima'na nyabburi di shaitane jogi. Nyabburi nuwudu ano fetere, hangere. Dudu gol berne sofu gol bi don kay da mum sofi o pankare di tun e degaaji tun kanyum mo jere ala mudu nyaada ha fekita sabu ikun kadi si woni naya fula laya fula ikun daatu gum wullay sino nyaamude wullay sino yarde wullay sino lootede wullay yeso gorebe mum hay heddu wi kanyum wullay sino ko bikko don kadi yettinaaki biddo ko won wonde wi e imine moy hore wa imine moy horoya kono de nangu dira wo ko imine oya e hore makko ko di ko don kadi mo ya kono na yulu biddo kadi masi bonkejo ka hore goddo fusa wo katana wi wadi wo he ko kali mo kali tun don fu jantagol indi Allah den kam bandi hino waldi tora neddo no wadum no waldi to mo fi de biddo on dadu pirti sheitani o yete ko le maladie moral et physique wano paralyzing ngolmo wano jukki ngolmo wano belsi ngolmo sheitane wawa tamo ko ngel maladi amrad ko yete amradul qulub ko le marad de maladie du cœur moral nyaade do andi dikko gondo wuddi ganyanendi fenande en fami welti ke wosi problem wadi dun don fo sheitane wawa tadu biddo donc gonsengo don ko te fijir on do adom bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytana ma razaqtana sanga kala rendigu hadiso ko sellu on di kadi nenejo e baba jom be fu wattana hakki sanga ko yete fatra alhamd feundo nenejo te ko sowido sanga nenejo woni redujo cemala san musibe jube tende de suti bela ka hedi bela nene jom sangata ko suwi do don ka sawi bobo feondo sa e makko redu so watanaari hakkin ko on bi on boni tam ene ko jama buri andude ko hedi tana ko woni redujo ko redu no yani do woni tanaji burdi di hadise jene nas nama maka sagalat ka ummuka hani no nene ma ara redu mu yani no ada jibine no wodi ikko no wodi ibbe tawa be mayde dum ka redu nene mabbe alla danda nene jo redu mu yana ko ummu mo yani be be ko jibine no wodi donc redu dum wiede dum yani dum e hulbinade e angal yelede ko buri bonde ko jibin ko di don ta na di do dabado lorra etana nene be be non hino faggo dum ka sanga so wande tawa nene jom go redu ko ndara ko filmuji hoy haytu kayda mo mo baw ekran mo ndara filmuji adam pe utte ka tinka ottata ka yimbe ta vampire filmuji nyanne filmuji yakkediro filmuji kulle dum battina e bobo damusa ya fe don damusa dara ya fe don seda mi annitina jamaa haray do'a on do fi ko oti jangata kon simo yidude sonnaaju mu on avant ke be yidude haray mi afi simo ko ekran don haray musibe on ben darde be waawa ma hiugal lo inshallah falte ben captiru haray be waawi hiugal ma do bismillah do way continue gol barakallahu fik mashallah e fami musibe julbe tebbe soti be men ka dule dina tv e hedi be de do yewtere ka dinime e ka pass di mening do'a mo wiide gon do won on kadi so musibe ma ka do'a o mustajab technicien be mede men jena la sap pour le wuro ba be affiche do aw ka écran wona de wonde dar de yotere de way wadde ko capter d'écran yo Allah yugo be ko buri moppi den joddi machallah e wi de nene jo ulama ut tarbiya psychologue be ngi hore mum de wi i wonne yo nene jo reno e daru gol ko woni bo sangata ko suwido yo reno e nyamu gol ko woni bo yo reno e wolugol ko woni wo yo reno e hedagol ko woni wo
sitawi nene jonko sowi dum ko ndarata ko filmuji dega pankare e tanaji e masiboji do jibino e biddo yiddo pankare e masibo tu'athiru fi dami aljanin battinai ka ijan bobo on kadde reedo haysi ko mo emmo haysi ko mo demmo yo tawtum ndiyam gorko on walike ka reedu makko wonugol biddo fawi e balde nogay ka fawi e balde nogay wo hande kadi movementji e darde e hedande nene jom battinai e ndiyam mani yonka renga makko si woni ha woni balde temedere e nogay no ardiri non e hadison fewndo ruhu on bugete neddo wonki kiwade e makko 120 jours gila ka balde temedere e nogay dum hande kadi si nene jom wuli bobo o soay si nene jom dari bobo o soay si nene jom seytini battina e bobo so weltike battina e bobo idan kala ko nene jom wuri e mum kon dum do yottoyto e bobo o dum wadi haray dum ko yo reen wona yom daru biji hawni di biji hulbini wona yo woni yennowo so woni yennowo hudowo seytino fibo o hebe e bobo ngara bobo kiddum ade o wete kiddum ade kay da wono seyti ayata bi kungu no fija hino jala ide mari be bibbe kagande gi men fijata jalata ko ko yata si yewti de gore mum ko yite ne falte tudde si gore mum memi dum kaka yitere na bata jandi ko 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 si jettala bi sutata ka den ko go biata dir ta kwa re mum falte tudde bi mana koko nene jo hipoto no komi jos ni warto to joni ma bi warai o joni ma mone ro mone wai ba kitu du ngara e bobo bobo mone e ido seitane mo bale o finto mo bale o ta mi jo foko de gay masibo de mari be himbe hakko de mede o sabu be wonde sokir de juli mendi ko be wonde torade Allah la dambe gore mudu himbe nambaraje pankari be ko nene jo na nota konkadi ko hedo to konkadi so woni hay so fenata o nyota bono tuda na enopi din feno enge nyoo be bi ku ku yido ye ni music e ko wewa mum nene jonko redu jo so yidi heda gol dum so yidi dum tum bobo kadi hedai yida heda gol music karam ko jo mawdo karam ko jo dina faati no ke boy yalla yurbe de Egyptien do jiwo mabbe nato no école musique États-Unis d'Amérique Cheikh Mahmoud Al-Husari biddo mabbe ridu o nato école musique o jangi musique ha o way biddo mabbe wetedo Kulthum o arti Egypte to wi wadai musique be makko wi net laamu gundari wi ko libre liberté makko cerno maki gasi o yima e kono nebata o yalto ye kwet o wadi concert molanado concert bil molnangi o yaltini album makko tayno jeya e titre album makko ana khiratun min al khiyara min ko mi mojjudo iwdo e mojjube imandi be makko o champion al qur'an kanko mo wala wi de music o wadi morsoji makko din ana al khiyaratun min al khiyara min ko min woni chanteur jo mojjo ngiwde mojjube bay cerno si manama dum be marke o artay ko yimi ni mo kon to on dum mi fala yewde do ka sakki torde jiwo mo tuubi o rutti wacciti music o arti ko bi mojjo be bangini wonde yumma makko no yiduno hedagol music fewno be suwi no be suudo to be hedo music alal hakika ko bi fala yo de kondo ko wonde nene jon ko yidi wadugol ko o yidi hedagol ko o yidi wolugol ko o sowi do so jibinay bobo bobo yidi fere o ala haray yo nene be yidu hedagol qur'an be yida janta ko yidjaala be hebbina istighfar julugol de nabi sallallahu alaihi wasallam jangugol qur'an afdalu dhikri ko tilawatul qur'an be hebbina jangugol qur'an ko kayre woni afdalu dhikri ko tilawatul qur'an be janga alquran be hedo yewtereji moddi be jodo batirde moddude be ndara e television on ko tawata kon ko educatif ko dina ko ne aydum
do walli lora dum dum do walli toto be battine bi do ngado jibinede baba jo on kadi enene jo fu kala tawowo depense biddo gila e bira danda gila e ordonnance ni be wakilo be itta dum kala bi dagi sabu annabi sallallahu alaihi wasallam be maki al jismu alladhi nabata bil harab fan nar awladi kala bandu ne iranu ko harmi ko yite gemburi handude e may goddo yeya sigarete yeya bere yeya drogue yeya ko harbi yeyu gol body e sexy fagira du redu jo mumo fagira dum bibbe mumbe daro kadi wi'a bedo hunjoto qur'an bedo wona waliyaabe allah bedo wona yimbe allah bedo wona feewbe wona teddibe dede baba wuttu hundu wawa worbe asdaqul bashar ko gongu de tagalla mo maki kala ko ne dira ko harmi kon ko yite ken kuri handude mu are ko fagir dengure men den wala bi tagi dum do are ko bangi depart fi bobo on ka etap arano ka marhala arano joni taw kadi yewtere ni insha Allah na musa zare garamba buyo welta na mahara kadi toujours be kala falete de doaw ngara yimo afisi ka ekran do insha Allah be fo way wad gol siko capture de ekran be fala kala oti stay kay woni oti no joti numero wango do yani oti no way adangol message si live on do lanni haray mina banay mon tuma dum insha Allah tabarakatal aray de ngannintina kala fala be hendaaji dido ka YouTube no organizeri yobe yo ka YouTube be winda duude Dina TV sigana yido no windara doni bindol bodo ngo yalta don be nyojje maggol tali hon kum kadi yalta don be nyojje maggum sigana yido no gerda doni be wawa hendagol dido question réponse ji e dido bayanaaji ka sen meede YouTube ton no timmiri e no organizeri o yi ko ni windir ton duude Dina TV so windiri ni on dabbiti on yi e seno so yi imo o yi bindo bodo ngol don no wi yon abono nyojjon e maggol tali hon kum kay yalta don nyojjon e makum sigana yido no gerda doni yewtereji fejjudi ngon waway di hendade aroji din kadi on waway di hendade ton kadi hino organize don andi ka Facebook do organizata ton non o waway yagol harano organize kare don fala on wi'a ko karma ko karim hedoto hara ko yotireji on don tun hedoto don siko an docteur Mahamadouri bari e karma ko be yettem ben hiden fiddina makoji mudum ka Facebook do fo hare meden wasiyon yon sena ka YouTube ton wadano min holliron doni abonno don on beede hebgo nafor inshallah.